الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما جاء في النداء للصلاة. Baabol man haala kiita seetinaago, seetinango juulde. Haala seetinaago wari haa Alqur'aani haa Suuratul Jumu'a. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. Haa feere bo, إذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. الأنعام وأوفوا. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة، فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث من الخزرج خشبتين في النوم، فقال إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Yahaya haddasnata Imam Malik. Imam Malik hoyi haddasnan haa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kanko man ɗo, na o sahabojo, ɗum mursal. O wi'ata yo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake haqiqa muuyino jogita leɗɗe ɗiɗi. Ɓe mbaɗa leɗɗe, kadi ɓe ceha leɗɗe, ɓe piya ɗe. Deydey yimɓe sawtu leɗɗe man ɗo, yimɓe maata heɓa anndita wakkati waɗi. Mursaluuji, waato deftere Imam Malik nde ɗo pat no en ngi'i haa aran man ɗo, ɗi conaaɗi ko ena nayi. Ngol ɗo wala nder nayirji man, ngol conaangol. Yo, Annabiijo wi'i, ɓe mbaɗa khashaba, khashaba ɗo ba leɗɗe cehaaɗe. Kadi o wi'i ɗum naqus, leggal juungal on ɓe, waato ɓe cehata kadi ɓe nayi, kadi ɓe piya. En anndi haa men ɗo fuu ɓe ɗo piya tumbal, ɗum leggal on. To, kadi Annabiijo yiɗi ɓe mbaɗano leɗɗe man ɗo e piya ɗe, ɓe maatinira yimɓe ngam yimɓe mofta no juula. Yaake man seetinaago shar'aaka. ليجتمع الناس للصلاة. Ɗum wasiila moftugo yimɓe on. Ngam waato yimɓe mofta no juulde. Sey bi'eteeɗo Abdullahi nder sahaabo'en maako, Abdullahi ibnu Zayd ibni Salaba ibni Abdi Rabbihi al Ansari. Naam. Nden o lengsiti mo. Naam. Kadi haa Banil Haris min al Khazraj. Naam. Kadi sey o hoyɗi tan. Naam. O yi'i khashabatayni fi nawmi. Naam. O yi'i leɗɗe ɗiɗi ɗe Annabiijo yiɗno waɗgo go, Allah Seniiɗo hoyɗini mo irin maaje. Naam. Sey o wi'i, "Ah, leɗɗe ɗo irin man on Annabiijo yiɗno ɗo." Naam. O wi'i, waato, "إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم." Naam. Ɗe ɗo ɗiɗi ɗo, ɗum nannduɗum, waato, hannde be ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam muuyata. Naam. Sey nder ɗoyngol go wi'aama mo. Naam. Goɗɗo wi'i mo, naam, "On seetinta na? ألا تؤذنون للصلاة؟" Naam. On seetinanta juulde na? Wi'i mo banni. Naam. Sey o wari haa Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wakkati o fini, naam, o wolwani ɗum koyɗol go. Naam. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Naam. Nulaaɗo Allah umri seetinaago. Naam. وحدثني عن مالك. نعم. وحدثني عن مالك. نعم. عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري. نعم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم النداء، نعم، فقولوا مثل ما يقول المؤذن. نعم. To, ɗon bo ɗum Yahya mon haddasnata haa Imam Malik. Naam. Malik hoyre Modibbo mo Zuhri. Naam. Tokkiti dow ɗatali Ata ibn Yazid al-Laythi. Naam. Nazilu Sham min at-tabi'in. Kadi ka en fillani mo haa sahabo. Naam. Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan, radiyallahu anhu. Naam. Kanko man o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, naam, to on nani noddinaango mbi'on ba o noddinoowo wi'ata. Naam. To misliya man ɗo na haa townugo sawtu. Naam. Haa kalimaaji on. Naam. To o wi kalimawol fu mbi'on, to o wi kalimawol fu mbi'on. Naam. Ɗum woni waato misliya man na haa townugo sawtu. Naam. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان، نعم، عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نعم، قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. نعم. ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح، نعم، لأتوهما ولو حبوا. نعم. Deydey ko mi wi o na hawtaade ɓamtugo sawtu ɗo, naam, o wolwi ɗum haa sara ɗo. Naam. O wi, "La ma'a raf'i sawti." Naam. Ni. Naam. To haa ɗo, naam, Yahya man fillata deftere nde haa Imam Malik. Naam. Imam Malik filli haa shaykhu muɗum, naam, Sumay. Naam. Sumayyu o mawla Abi Bakr ibn Abdurrahman. Naam. Yo, ibn al-Haris ibn Hisham. Naam. O yehi kadi haa o yehi sahaaboojo hadiisewol wiyete Abu Hurayra. Naam. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi won ɗo yimɓe anndanno ko wonanno her seetinaango baraaja. Naam. Be her safuwol arandewol baraaja man. Naam. Nden ɓe keɓaayi waato hannde heɓgo ngol. Naam. Ɓe heɓay awlawiya, moy ton ɓurata haandugo be seetingo, moy ton ɓurata haandugo be arandewol. Naam. Sey no ɓe mbaɗa qur'u, naam, kanjum yastahimu ɗo. Naam. Ɓe mbaɗanno qur'u alayhi. Alayhi ɗo lora alal mazkuri. Naam. Ala ma zukira, ngam kuuje ɗiɗi o wolwi. Naam. To damiru man ɗo lorna ɗiɗi fu. Naam. Da ɓe mbaɗanno waato hannde qur'u. Naam. Waato ɓe mbaɗa qur'u ni, naam, moyjo on seetinta, moyjo on daroto her safuwol yeeso. Naam. To holli en ɗum huunde mawnde masin. Naam. To haa ammi en bo her meɗen ɗo, naam, ɓe tamma sey goɗɗo waato hannde ajiiɗo on seetinta. Naam. Kadi Umar ibnul Khattab fu seetini. Naam. To en ngi bo Annabiijo no yecci, naam, tilmugo maajum. Naam. Won ɗo ɓe anndi no fitta, ma fi tahjiri, ko wonata her yaawugo yaha. Naam. Yaha her wakkati fuu, naam, diga law, kanjum, naam, wiyete tahjir, nyalitore en wiyata. Naam. Ko woni muradu haa ɗo albidar ila salah. Naam. Yaalaago her juulde aran wakkati muɗum wiyete tahjir haa ɗo. Naam. To ɓe anndi no waato hannde mbarjaari ko wonata her yaalaago her wakkati, naam, da ɓe ndaɗotiran hen. Istabaqu ilayhi. Naam. Da ɓe ndaɗotiran faade maajum. Naam. Walaw ya'lamuna ma fil atama. Naam. To ɓe anndi no mbarjaari ko wonanno waato hannde haa juulde esa'i. Naam. Juulde esa'i nder inɗe muɗum ɗo wi'e atama, ɗum innde nyiɓre wakkati maajum. Naam. Wa subhi e juulde subaha, naam, la atawhuma, ɓe ngarannanno ɗe haa salatul jama'a. Naam. Walaw habwan, ko dow dasaago. Naam. To holli en yaalirgo juulde jama'a woodi fadlu. Naam. Nden salatul isha'i wa salatul fajri bo, naam, ɓuri ɗuuɗugo ajru. Naam. Ngam o holli waato hannde ko goɗɗo wonno ella fu, naam, kadi haɓanan taweego. Naam. وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله، نعم، أنهما أخبراه أنهما سمعا أبا هريرة يقول، نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ثوب بالصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون، نعم، وأتوها وعليكم السكينة، نعم، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، نعم، فإن أحدكم في صلاة ما كان يعمد إلى الصلاة. نعم. To Yahaya man fillata haa Imam Malik rahimahullah. Naam. O tokkiti kadi kanko Maliki her Sheikhu maako Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub. Naam. Haa o yaari, naam, kadi haa Abu Hurayra. Naam. Abu Hurayra woni sahabiyul hadis. Naam. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, naam, wi, naam, to ni juulde darnanaama, naam, thuwiba ɗo ɗiflitingo on wiyeteno. Naam. To nde seetinaama ɗo, naam, nde loran nde darnane. Naam. To waato to juulde waato hannde darnanaama, waato ngam lorgo marra saniya. Naam. To nde darnanaama, naam, kadi tata warane nde alhaal mooɗon on ɗo njawɗa masin. Naam. Ta mbaɗe sur'a her yaadu. Naam. On ɗo yaha, on maati waato qad qamati sala, qad qamati sala. Naam. Kadi tata njaawe, ta sanje yaadu, njawɗon masin. Naam. Ngarane nde alhaal mooɗon, naam, woni dow mooɗon as-sakina, naam, de'ere. Naam. Kadi tata on waɗa kawa kawaaku. Naam. On wi'a tata on keɓaayi. Naam. Kadi njahe ni ɗo waqaar wa sakina. Naam. Ko kewtuɗon njuule, naam, njuulde be imam. Naam. Ko faatori on bo timmine. Naam. Fuqahaa'u en bo himmiɗinan ɗum lafzuuji hadis. Naam. Haa ɗo haala hewtingo juulde kadi ɓe koosata lafzu maajum. Naam. To liman silmini kam goɗɗo man timminan na ko yoɓan. Naam. Lafzuuji man wari haa riwayaaji hadiseeji man nda gootol kam. Naam. Ko faatori on timmine, o wi'ay njoɓe. Naam. To timmingo ɗo, naam, woɓɓe feere hoosi timmingo on. Naam. To imam silmini ɗo, naam, juulde man o timminan on. Naam. To, Malikiya bo hoo'i ɗiɗi fu. Naam. Ɓe mbi o timminira waato hannde haa kuuɗe, naam, haa konnguɗi bo o yoɓa. Naam. Waato jaŋde ka o holna ko holnete daɗino. Naam. Jam'an. Naam. Bayna riwayatayni. To, amma jumhur hoyti fa atimmu tan. Wato ko hewti ɗo ɗum aran julde maako. Fa inna ahadakum, o wi goto moɗon, fi salatin, ɗon nder mbarjaari julde. Ma kana ya'midu ila salah. Fanna o ɗon nufo faade julde. Kanjum on wala fa'ida doggugo yawa kadi. Fanna ni julde on o nufata o yahanta kam, o ɗo windani o ɗo nder julde. Wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn Abdillah ibn Abi Sa'sa'a al-Ansari. Summa al-Mazini an abihi annahu akhbara anna Aba Sa'idin al-Khudri qala lahu, "Inni araka tuhibbul ghanam wal badiya. Inni araka tuhibbul ghanam wal badiyata, fa idha kunta fi ghanamika aw badiyatika fa adhanta bis salati farfa sawtaka bin nida. Fa innahu la yasma'u mada sawti al-mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah." Qala Abu Sa'idin, "Sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." To, on bo ɗum Yahaya man ni fillata mo waɗɗare nde man. Ha Imam Malik. Imam Malik ho'iti wato ɗotal Sheikhum Abdurrahman ibnu Abdullah ibnu Abi Sa'sat al-Ansari. O tokkiti ha o yaari ha sahabojo hadisewol. Abu Sa'id al-Khudri en sali mo neɓayi. Kanko man ɗo, o wi wato mi yima. Non non na? To, mi yima aɗo yiɗi nganam. Kadi mo o wi kam, mo o wi ɗo, na ɗum Abdullah ibn Abi Sa'sa. Mi yi aɗo yiɗi baali be kawye. Wato durgo ɗo hilni ma, a yiɗi bo wongo ladde. To ni a lattake her baali maɗa, ko bo her kawye maɗa, noddinana julde. Towna sawtu maɗa be noddinangu. Holli en ko o ɗaɓɓita yimɓe fu. O setinan, o towna. To nden o yecci ella majum, o wi nanata, wato hande fodde sawtu noddinowo ginnawol wala ɓi Adama, wala hunde fu ko ena seedana mo yande dargal. Nde o yecci goɗɗo go, sey o wi ɗum yecci ma ɗum hadisi o ɗo. O yecci mo, o wi mo, "Ko mi yecci ma ɗo, min nani ɗum ha Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam." Wa haddathani an Malik an Abi Zinadi an al-A'raji an Abi Huraira anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, "Iza nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu durat hatta la yasma'a an-nidaa, fa iza qudiya an-nidaa'u aqbala hatta iza thuwiba bis-salati adbara hatta iza qudiya at-tathwibu aqbala hatta yakhtiru bayna al-mar'i wa nafsihi. Yaqulu, 'Udhkur kadha, udhkur kadha,' lima lam yakun yadhkuru hatta yadhalla ar-rajulu in yadri kam salla." To, Maliki ɗo filla fahin ha Abi Zinadi. Shaykhu maako. Abdullah ibn Zakwan. A'raju ɗo non andora. Abdullah ibn Hurmuz. Kadi wi ko laƴowo ɗo na ñoyre. Non no o andora. Kanko bo ɗo filla ha Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira wi Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, "Yowa, waddu wa. To setinanama julde." Yowa, babba on hokkiti mana? Useko, to, Nulaɗo Allah, o wi to setinanama julde, sayɗanu hokkita ɓawo. O wodana ɗum wato hande adrat. Wato durat ɗo, ɗum hunde ko andande. Wato hultori ni, so heɗan hultora inde Allah sennete mawnine banni ni, dogga acca yimɓe lahu durat. Wato wodani ɗum diiɗe. Ha wato seɗan go nanata tanana wato hande noddinadugo. To ni noddinadugo timmi ngel lorto, ngel husita fahinta ni, ha wato hande to ni waɗanama julde go taswibu. Kadi deydey yaake iqama ɗo wiyete taswibu. Ɗiflitingo, wato wonde darnago ɗo. Ɗum ɗiflitingo her ko wi'ano nane. Ngel dogga fahinta. Ha to darnago go timmi, taswibu go timmi, nden nden ngel husita fahin. Ngel wara ngel tumma juuloɓe, ha ngel tori'ina hakkunde neɗɗo juulowo be nafsu muɗum. Wato waswas. Waɗa o ɗon numa. O ɗon numa ni wato hande kujeji ko o numatano yaasi julde. Ngel wi'a mo siftor kaza, siftor kaza. Hunde nde o lattay o siftoranno. Wato to o habbiri ni o siftora kujeji ɗi hanay. Ha goɗɗo juulowo on o wira julɗo, ha o ñalla wato o anda noy o juuli. Wato o hira, o yejjita ko ko o juuli, o ɗo waɗa lissafiji goɗɗi. To, qala wa haddathani an Malik an Abi Hazim ibni Dinarin an Sahl ibni Sa'di Sa'idi annahu qala, "Sa'atani yuftahu lahuma abwabu s-sama'i wa qalla da'in turaddu alayhi da'watuhu hadratu n-nida'i lis-salah. Was-saffu fi sabilillah." Ɗon bo, Imam Malik fillata ha Shaykhu mu Abi Hazim. Abi Hazim, ɗum Salama o wiyete, Salamatu ibnu Dinar. To kanko o, Sheikh Bukhari, e Sheikh oɗo, Imam Malik. O tokkiti kadi ha o yaari sahabojo Sahal ibn Sa'di Sa'idi. Kanko o wi wakkatiji ɗiɗi dammuɗe aljanna ɗo omtana wakkatiji man. Famɗi do'owo, do'a muɗum rudde dow muɗum jaɓatake yaake majum. Nden o yetti wakkatiji man. Yaake setinango. To setinama ɗo, yaake man do'a jabaɗo. E non non, wato yaake konu jihadi bo. Konu jihadi ngam kalimawol Allah ɓango, kadi on bo yaake man do'a jaboto. Ni o wi. En andi bo ijtihadu wiyata ɗum kadi. Wato wonan o nani ɗum ha annabijo. To nden o waddi fatwaji Imam Malik. Wa su'ila Malikun anin nida'i yawmal jum'ati hal yakunu qabla an yahilla al waqtu? Fa qala la yakunu illa ba'da an tazula shamsu. Imam Maliki ƴamama haala setinango yande jum'are. Yela ka setinango man waɗan yeeso wakkati waɗayna. Maliki wi setinango waɗata sey ɓawo nange to tastake. To nange waɗi zawal, kadi ni bana zuura. Sarhu o men wi hakaza inda jumhuril fuqaha. Ko Imam Ahmad kam dakni yeeso man. Ahmad ibn Hanbal wodani mo ha ɗo lutugo a imma en. Kadi setinago qabla zawali yawmal jum'a. To, nden fayin o wi wa su'ila Malikun an tasniyatil adhani wal iqama. Wa mata yajibu al qiyamu ala nnasi hina tuqamu salah. Fa qala lam yablughni fi nida'i wal iqama illa ma adraktu nnasa alayh. Fa amma al iqamatu fa innaha la tusanna. Wa dhalika allazi lam yazal alayhi ahlul ilmi bi baladina. Wa amma qiyamu nnasi hina tuqamu salatu fa inni lam asma fi dhalika bi haddin yuqamu lahu. Illa anni ara dhalika ala qadri taqati nnas. Fa inna minhum ath-thaqila wal khafif. Wa la yastati'una an yakunu ka rajulin wahid. Ni on Imam Maliki waadi be ƴamɗo. O ƴamama haala ɗiɓɓiɗingo, setinango be darnango, lornugo wato lafazu man. Bana qad qamati sala, wa ashhadu an la ilaha illallah, ɗiɓɓiɗingo, ɗiflitingo ɗum ɗo o ƴamama. O lori o ƴamama, ndey on darago wajiboto dow juuloɓe, kamɓe on nasuɗo, wakkati julde darneteɓe ɗon no jooɗi, te to yotti ha lafazi to ɓe ƴummoto. Imam Jaabi wi, "A'a, min ka hewtay yam haala setinango be darnango fu, ko ena ko mi tawi yimɓe ngorri ɗo. Wala ko mi andi goɗɗum feere. Ko mi tawi yimɓe Madina worri ɗo, kanjum tan mi andi." Ni o wi. Amma darnango kam, ngo ɗiflitintake. To, ngo ɗiflitintake ɗo, kadi hatta qad qamati salana. Malikinko en wi non non. Amma hadiseji sarrani, qad qamati sala o ɗiflitinte. Laare Bukhari. To, wato Maliki wi darnago ɗiflitintake ɗo, musamu mago on. Ɓurna mago on ɗiflitintake. Hafigul Malikiya, ɓe mbiyata goɗɗo ɗiflitingol darnago woni. Hadiseji bo sarrani. To bolwa ɗum ɗum, Imam Maliki wi, yimɓe andal seeday dow majum. Soyde ɗiflitingo darnago, ɓe seeday dow majum her leddi amin. Leddi amin ɗo ɗum Madina. Wodi modi bojo wiyanno to ɗo fita wiya ɓe baladina Maliki ƴammo ono bo leddi woni toy. To amma darna, ummago yimɓe bo, Imam Maliki wi ummago yimɓe ɗo, wakkati julde darneteɗo, o wi min kam mi nanay ha majum kerol. Mi wiyay sey to wato hande ladan yotti ha kaza, on yimɓe umma wala ko mi nani ha majum. Kerol darantengol man, ka wala ko mi andi. Amma min kam miɗo yi'a ummago yimɓe ɗo dow fodde bawɗe maɓɓe, dow fodde bawɗe ummago maɓɓe. Ngam yimɓe luru ɗum her ummago. Woɓɓe feere tedduɓe. Ngam nayewu ko ngam ɗuɗugo ɓandu. To, goɗɗo bo koyɗo. Kadi ɗo kana ɗum koyɗum kadi nde o yiɗi fu ƴummoto. Ɓe mbawata no ɓe latta ba goɗɗo goto ɓe hafti ɗo. To, wa su'ila Malikun an qawmin hudurin aradu an yajma'u al-maktubata fa aradu an yuqimu wa la yu'addinu. Qala Malikun zalika mujzi'un anhum. Wa innama yajibu an-nida'u fi masajidil jama'ati allati tujma'u fiha as-salah. Ɗo bo Imam Maliki ƴamama. Imam Maliki ƴamama, haala yimɓe jaalirɓe ɓe fuu ɓe ɗo mofti, wala mo ɓe tefata sam. Wala ɓesdotoɗo ha julurde man. Ɓe muuyi bo, wato no ɓe jam'a. Juuɗe, wato hande parliɗinaɗe. Ɓe muuyi bo, no ɓe darna. Wato ɓe setinta. Maliki wi bolwa ɗum, ɗum he'anan ɓe. He'anan ɓe soyde setingo. Dalika mujzi'un anhum, he'anowo ɓe. Yole o wi o ni dawɗo wajibi har julurɗe jama'aje ɗo, ngam moftago yimɓe her maaje. To fannani lattake am e ma ɓe ɗo sangere ma wala goɗɗo feere ɓe andi. Kadi tetingo man, wala ko watta. To. Non non woni ha jumhurul fuqaha. O wi ɗo lutani goɗɗo biyeteɗo Ata, o goto nder tabi'i en. Wa su'ila Malikun an taslimil mu'adhdhini ala al-imami wa du'aihi iyyahu lis-salah. Wa man awwalu man sullima alayhi. Fa qala lam yablughni anna at-taslima kana fi az-zamani al-awwal. Imam Malik emama haala silmingol ladan, setinowo, o silminoya liman, be ƴownugo liman, ƴownaki maako, damiru arande ɗo hotana ladan, ƴownaki maako imam, faade julde ɓaawo setinago ya o silmina ɗum, o yecca ɗum julde waɗi. E moye fuɗɗi, mo on arandejo silmina. Yo, seno noon, Maliki wiyata mo, min ka hewtayam, silmingo ɗo ɗon nder jaman arande. O holli mo ɗum biɗa. O holli mo ɗum biɗa yaago matino ha imam. Bana ni. Ɗum lattaki ha jaman annabijo be Abubakar be Umar be Usman be Ali fu. E, ni. Nden o wi, wa su'ila na? Ite am sutti ha majum. Wa su'ila Malikun, qala Yahya. Wa su'ila Malikun an mu'adhdhinin adhdhana liqaumin thumma intazara hal ya'tihi ahadun? Falam ya'tihi ahadun. Fa aqama as-salata wa salla wahdahu thumma ja'a an-nasu ba'da an faraga aw yu'idu as-salata ma'ahum? Qala la yu'idu as-salata. Wa man ja'a ba'da insirafihi falyusalli li nafsihi wahdah. Yahaya, fillowo ha Maliki go, kanko wi ɗo. O wi Imam Maliki emama haala ladanjo, noddinowo, noddinani yimɓe, o heɗiti yimɓe man. Ɓe ngaran, yele goto waran ɓe juldana, ko moye waray. O ɓi jam. Sey o darni, o juuli feere maako. Nden yimɓe waroy ɓaawo o timmini. Kadi o wartiran julde maako be maɓɓe na? Maliki wi o wartirta julde maako. Mo wari ɓaawo firlitago maako, timmingo julde maako ɗo, juulana hoore mum feere mum. To, kadi Maliki ɗum wayi jamugo julde ha ɗum wani na inde man julurde woore. Ɗo fu faamete ha ragare bolle maako ɗo. To, amma ha ɗo ɗo, ladan feere mum on juuli. Qala Yahya, wa su'ila Malikun an mu'addinin addana li qaumin summa tanaffala, fa aradu an yusallu bi iqamati ghayrihi. Fa qala la ba'sa bi dhalik. Iqamatu wa iqamatu ghayri sawa. To, Imam Malik ƴamama haala ladanjo setinowo, setinani yimɓe. Nden o naafi. Ɓe muuyino ɓe njuula be darnago goɗɗo, o ɗon nder naafila maako. Kadi gacce wala na? Maliki wi, gacce wala be majum, be darnago maako e darnago tana maako fu fotan. Ngam ɓurino hanugo, mo setino on darnata, hadisi o ɗon irin ma. Holli ɓe kadi, misalay ɗum kanɗum on. Hadisi o ɗo wi, hadisi o Abdullah ibn Haris Sudai on wi non. Goɗɗo wari no ha darna annabijo, ɓe acca setinɗo darna. To, qala Yahya, qala Malikun, lam tazal as-subhu yunada laha qabla al-fajri. Fa amma ghayruha min as-salawati fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Yahya wi, Imam Malik wi julde seeday ɗo noddinane yeeso fajiri. Diga buulol waɗaay. Julde subaha noddinante yeeso buulol waɗaay. Amma tana julde subaha nder juule fuu, min ngi'aay ɗo noddinane sey ɓaawo to wakkati mum waɗi. Ni Maliki wi mo. Non non na? Yo, kadi amen ɗo bo no ɓe mbatta kayefi masin. To goɗɗo wolwi bo ɓe accan seetingo. Si acca non non. Wakkati gotel fu ɓe seetina, ɓe fuɗɗita, ɓe seetina, ɓe fuɗɗita nde kasa. Ɓe seetinta woto man, ɓe lora ɓe acca ba je subaɗo. To ɓe seetini, woto man ɓe lora ɓe waɗa naymingo ɗo kayi. Microphone man veli on mi tammi. Ɓe seetina, ɓe lora ɓe seetina, ɓe lora ɓe seetina. Ha kayi kadi. Katir jidda. Non non wakkatiji pat. To goɗɗo haykini woli wonde na ɓe yenete ɗo. Wato ɗum wartan muskila, sey acca non. Wa haddasani feere en ɗon darna ha en juula, goɗɗo seetina julde mawde. Wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna al-mu'adhdhina jaa ila Umar ibn al-Khattab yu'dhinuhu li salati as-subhi. Fa wajadahu na'iman. Fa qala, "As-salatu khayrun min an-nawm." Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i as-subhi. Ɗon bo Imam Malik yaya fillata yar muɗum nder balangaji maako, o wolino ha muqaddima. Wato ngol ɗo fu, ɗum balagawol kadi hewti mo ɗo na dow sanadu muttasil. Daraqutni wurtini ha sunan muɗum, wato sonigol. To o wi ha ɗo ɗo, Malik wi hewti ɗum setinowo wari ha laamiɗo julɓe Umar ibn al-Khattab, ɗo matina mo julde subaha. Tawi mo ɗaani. Sey wi, "As-salatu khairum minan nawm." Wi banni. Sey Umar umri mo waɗa jumla majum ha setinago subaha. وحدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: ما أعرف شيئا مما أدركت عليه الناس إلا النداء للصلاة. Yahya fillata Imam Malik. Ha bappa Imam Malik, Abu Suhail. Kadi kayen bo, Abu Suhail bo ɗo filla ha Malik man. Baba muɗum. Kanko on o wi, "Mi anditay hunde ko mi jokkiti yimɓe dow man senodinago." O yiɗi wigo yimɓe naati haalaji, waɗi bid'a. Wato Walid Suhail ɗo, o hoynay haala majum. O wi ko jokkino sahabu en waɗano pa yimɓe nguddini se setinago tan. Ni o yiɗi wigo. Wato ko jokkino yimɓe mbaɗanno ka pat wala ko o anditi ɓe mbaɗa jotta sen setinago. Noy jotta kadi. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع مشي إلى المسجد. Imam Malik fillata ha Nafi silsilatu zahab. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma o nani darnango. Alhal mako ɗo ha urude Madina wiyete Baqi. Baqi a ɗo woɗɗotirno be julurde Madina nane. Amma jotta ka ha sera mare. To, julurde ɓe yajjini jayri mum yetti ha mahol Baqiya. To kanjum ɗo o ɗon toon, sey o yawɗini yaadu ha julurde. Yawɗalla maako go fe'indirta be hadisewol artunongol. "Fala tatuha wa antum tas'auna" go, ɗum jariyu on ha ton. Yawɗalla maako on bo en eftira la yunafil waqar. Ni. Sari'u ila maghfiratin. Annida'u fi safari wa ala ghairi wudu, wa ala ghairi wudu'in. Annida'u fi safari wa ala ghairi wudu. Setinango her jahangal e setinango ko luti nangarɗam. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح. فقال: "ألا صلوا في الرحال." ثم قال: "إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول: ألا صلوا في الرحال." Yahya fillata Imam Malik rahimahullah. O tokkiti kadi ha o yaari sahabojo hadisewol, hakkunde mako be sahabojo Nafi'u. O wiyata na Abdullah ibn Umar setini radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar setinani julde her jemmare fewnde, marnde hendu. Pewol Madina be ha be hendu man fu na ban hamen. O setini senan noon o wi, "Ala sallu fi rihal." Ha setinango mako go. Juule her koɗorle. Seno noon o lori o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lattake ɗo umra amin, ɗo umra setinowo. To ni jemmare latti fewnde, marnde toɓo, o wi'a, "Ala sallu fi rihal." Haɗata e setingo bo. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، فإنه كان ينادي فيها ويقيم، وكان يقول: "إنما الأذان للإمام الذي يجتمع الناس إليه." To, o filla ha Malik fayba nane. Abdullah ibn Umar huwa sahibul hadis, radiyallahu anhuma. O lattake o ɓesdata dow darnango her jahangal. Sey julde subaha. Julde subaha ka o lattake o ɗon noddina her maare. O darna. O lattake o ɗo wi'a bo noddinandu waɗanama imam ngam yimɓe mofto her muɗum. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة. O ɗo yi'a ha jahangal bo wala moftotoɗo. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه قال له: "إذا كنت في سفر فإن شئت أن تؤذن وتقيم فعلت، وإن شئت فأقم ولا تؤذن." قال يحيى: "سمعت مالكا يقول: لا بأس أن يؤذن الرجل وهو راكب." To, Malik filli ha Hisham ibn Urwa. Urwa bo wi'ata mo, to a lattake her jahangal, to a yiɗi a noddina, darna. To ni a yiɗi a noddinan, darna, kuwa non. To a yiɗi bo a darna tan a noddinta. Fillowo Imam Malik Yahya wi, o nani Imam Malik ɗo wi'a gacce wala, no goɗɗo noddina alhaal muɗum safarnotoɗo. Rakib. Ba'iɗo dow ngeloba mum ɗo dilla. Ɗo dow ngeloba muɗum. Kadi woodi ha o ɗo wolwa, sey yajjina ha ɗo, ɗo on laran. O ɗon wawi goɗɗo setina ɗo jooɗi kam. Kadi ba'iɗo bo ɗo jooɗi. كره مالك والأوزاعي أن يؤذن قاعدا. وأجازه أبو حنيفة. To qala, ngam setinango yotta julde. Nafila fu o nafan dow rahila mako, sakko setinango. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib annahu kana yaqulu man salla bi ardi falah salla an yaminihi malak wa an shimalihi malak. Fa idha adhana wa aqama as-salah salla wara'ahu min al-malaikati amsalul jibal. To hadise ol Maliki fillata min Sa'id al-Ansari ha Sa'id ibn Musayyib. Ɗum hadise ol mursal. O wi Sa'id ibn Musayyib lattake o ɗo wiya on juuluɗo ha ladde. Ardin fala ɗo ladde terre. Nyaamo maako malaika ɗon. Nano maako bo malaikajo ɗon juula. To ni o noddini o darni bo, malaika en ɗuɗɓe juulata ɓaawo maako. Malaika en yeru koseje. Ni on wato ko Sa'id ibn Musayyib wi. To ni o wi salla wara'ahu min al-malaika amsalul jibal. Qadru suhuri min an-nida. Fodde wato hande mbayrari her setinango suba. Haddathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala inna Bilalan yunadi bilayl fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Ɗon bo Yahya fillata Imam Malik, ɗatal Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, Bilali ɗon noddina e wakkati jemma. Bilali ɗo ɓe mana fi laylin. Ñaame njare ni ha Ibn Umm Maktum noddina. Wato noddinade Umm Maktum on haɗata ñamgo. Ibn Umm Maktum kam kañum e noddinade mo heedata be subaha kadi. Holli en fajiri ɗo mari noddinade ɗiɗi. Amma ene kan ɗuɗɗina. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala, inna Bilalan yunadi bilaylin fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Qala wa kana ibn Ummi Maktum rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta, asbahta. Imam Malik fillata ha Zuhri. Ɗatal Salim ibn Abdullah. O wiyata Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi. Mursal. Salim na sahabojo. O wiyata Nulaɗo Allah wi Bilal ɗon noddina jemma. Ñaame njare ha Ibn Umm Maktum wato noddina. To o wi Ibn Umm Maktum lattake ɗum goɗɗo bumɗo. O noddinta sey to wiyama a weeni, a weeni. Babu ma jaa fi iftitahi salah. Ko wari e omtago julde. Haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana idha iftataha as-salah rafa'a yadayhi hadwa mankibayhi. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahuma kadhalika aidan. Wa qala sami Allahu liman hamidah, rabbana wa lakal hamd. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud. Ɗon bo Yahya fillata ha Imam Malik. Ɗatal Zuhri, Salim wan ha Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. O wi Abdullah ibn Nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake to o omtan julde, o ɓamtan juuɗe maako yaake habbirango. Arminorgo o ɓamtan ɗe ɗiɗi fu, o femdana balbe maako. To ni o ɓamti hoore maako ha ruku'a bo, o ɓamtan ɗe. Nden yimɓe fiqhu kam udingol kam. Ɓamtugo ha ruku'a ɗo, fuqaha ul malikiya watta. To, nonnon o waɗata. To ha sami Allahu liman hamidahu ɗo. To ni o, nden o wiya sami Allahu liman hamidahu, o hawta be rabbana walakal hamd. Nden o wi o lattaki o ɗo huwa bolwa ɗum ɗum ha sujidere. Wato ha sujidere o ɓamtata juuɗe man. Ɓamtugo juuɗe yaake sujudugo, o waɗata non. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib annahu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yukabbiru fi salati kullama khafada wa rafa'a. Falam tazal tilka salatuhu. Falam tazal tilka salatuhu wa inna salatahu. Ha? On ga non nahwu en. Hatta laqi Allah. To, Yahya ɗo haddasna ha Imam Malik, ha Zuhri, ha Ali ibn Husaynin, ibn Ali ibn Abi Talib. O wi, na o ɗo, ɗo na sahabojo mursal. O wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam lattake ɗo habbira her julde. Kala nde o lesni fu o habbiran harakaji maako her julde. To o lesni o yaha les o habbiran. To o ɓamtake bo o habbiran. Seedayni ɗum a tan maɗa sifa ɗum woni julde Annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Ha o fotti be Jawmiraawo. Fu lam tazal tilka salatahu. Hakada? To on anndi Sibawayhi. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه في الصلاة. To, Malik fillata Ibn Sa'id al-Ansari, ha Sulaiman ibn Yasar, ahadul fuqaha sab'a, o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lattake ɗo ɓamta juuɗe mum nder julde. Mursal. Pat ɗum mawsul, bana en salino. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة كان يصلي لهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɗon bo tokkini ɗatal Zuhri. Kanko Imam Malik, ha yehi Abu Huraira. Abu Huraira lattake, o ɗo juulana ɓe, o habbira. Kala nde o lesni fu, o habbira. Nde o ɓamti fu bo non non. Nde o timmini julde maako ɗo, sey o wi, "Mi hunorake innde Allah, min ɓuri on nandugo julde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam." وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع. To non non ngol man bo, Abdullah ibn Umar habbiran har lesnugo e ɓamtugo fu, harakat fu be habbirooje. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما دون ذلك. To, Yahya fillata ha Imam Malik filli ha Nafi'u, silsilatu Zahabi. Abdullah ibn Umar lattake to ni o omti julde, wato habbirango harminorgo, o ɓamta juuɗe maako ɗiɗi fu. O femdana balbe maako. To ni hande o ɓamti hoore maako ha ruku'a bo, o ɓamta ɗe towgo man yottata ba to. To fuqaha'ul malikiya on ɗo. وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه كان يعلمهم التكبير في الصلاة. قال: فكان يأمرنا نكبر كلما خفضنا ورفعنا. Jabir ibn Abdullah woni sahabo hadis. O lattake o ɗo andina juulooɓe kabbirooje. To ɗum koyɗum no, o accan non non. Ɓe o andinta o tabi'en on, na ɗum enen. O to sahabojo o ɗo andina yimɓe ɓe, ɓe o andinta o ɗum tabi'en. Habbiraago ha julde. O wi o ɗo umra min, min kabbira kala nde min lesni be nde min ɓamti fu. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: إذا أدرك الرجل الركعة فكبر تكبيرة واحدة أجزأت عنه تلك التكبيرة. To Yahya fillata ha Imam Malik, ɗatal Zuhri. Zuhri wi, lattake o ɗo wi'a to ni goɗɗo hewti darnde, o habbira habbirango wooto, he'ani mo habbirango man. O habbira habbirango wooto, he'ani mo wiigo he'ani mo ɗo, ko o nufrango takbiratul ihram. Ni on o nufata. To ni o wari o nasti julde, o habbiri ɗo, mo he'ani mo. Kanjum sarhowo men wi, قال ابن عبد البر na. Ko na ɗon? La, na ɗon. ظاهره وإن لم ينو بها تكبيرة الإحرام. To قال مالك, Imam Maliki wi, وذلك إذا نوى بتلك التكبيرة افتتاح الصلاة. Bolwa ɗum, ɗum yaake habbirango man he'anta mo ɗo, to o nufri habbirango man fuɗɗirgo julde. Ni Imam Maliki wi. Ibn Abdul Barri wi, ليس في قول ابن شهاب دليل على تفسير قولي، على تفسير مالك، بل هو معروف من مذهب ابن شهاب أن تكبيرة الافتتاح ليست فرضا، ففسره مالك على مذهبه، كأنه قال: وذلك عندنا. To, nden, وسئل مالك عن رجل دخل مع الإمام فنسي تكبيرة الافتتاح وتكبيرة الركوع حتى صلى ركعة، ثم ذكر أنه لم يكن كبر تكبيرة الافتتاح ولا عند الركوع، وكبر في الركعة الثانية. قال: يبتدئ صلاته، أحب إلي. ولو سها مع الإمام عن تكبيرة الافتتاح وكبر في الركوع الأول، رأيت ذلك مجزيا عنه إذا نوى بها تكبيرة الافتتاح. To, haa ɗo ɗo, Imam Malik ƴamama haala goɗɗo naatuɗo yaaki imam nden yejjiti habbirango fuɗɗirgo. O yejjiti habbirango ruku'a fu. Haa o juuli be imam raka'a. Nden o siftori kanko o, sike o habbira habbirango omtirgo julde ɗo. Wala habbirango ruku'a fu. O habbiri haa darnde ɗiɗawre. Maliki wi julde maako o fuɗɗita. Kanjum ɓuri yiɗeego her mum. Won ɗo hande to ni o hiri hawtaade imam, o habbira habbirango omtorgo, o habbiri haa ruku'a arande je o hewtino imam go, Maliki wi mi ɗo yi'a ɗum he'anan mo. To o nufri ɗum habbirango iftitah. قال مالك في الذي يصلي لنفسه فنسي تكبيرة الافتتاح، نعم، إنه يستأنف صلاته. نعم. Imam Maliki wi har on juulanonɗo hoore mum na jaakiiɗo, نعم، o yejjiti habbiraango omtirgo julde, نعم، o fuɗɗita julde man. نعم. وقال مالك في إمام نسي تكبيرة الافتتاح، نعم، حتى يفرغ من صلاته. نعم. قال أرى أن يعيد ويعيد من خلفه الصلاة. نعم. وإن كان من خلفه قد كبروا فإنهم يعيدون. نعم. Imam Maliki wi har imamjo gejjitɗo habbiraango omtirgo julde, نعم، ha o timmini julde maako. نعم. Maliki wi miɗo yi'a yo, نعم, o wartira julde maako be julɓe ɓaawo maako fu wartira. نعم. Ko ɓe lattay kamɓe ka ɓe kabbiri. نعم. الحمد لله. أعوذ بالله.